alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e oɗo men no ñalawma amde woni altine en hawre e sappo lewru men jolal ɓe mbiya lewru sappo e gohoɓiru ɓe mbiya novembre e français hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo e wuuro Tittongo Madina Gounass e juma mawka kamadina Gounass alhamdulillah bil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on de juma mawka ka yawde nde saaha ko yurdu he wonano gasi o saaha koye duwaw he wona hay duwaw wona gasi alhamdulillah bil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV enen ɗo kucciti e jama ka enen kucciti galle ceerno alhamdulillah bil alamin ɓoyata wirdu o gasa wadde nan men eto no foti foof jobbude hunde e tarikh jiyaɓe Allah hon ceerno Juma Seydou no wadduno e yoga e jiyaɓe Allah alhamdulillah bil alamin eɗen nana on ceerno biyeteɗo ceerno Mamadou Ibrahima Donga e Mamadou Ibrahima Donga toon to Mali o jeeya to wuuro wiye ma Donga aɗa gandi kanko e ceerno Juma Seydou jangguiɗi ɗon ɗo Thilogne kanko ceerno Mamadou Ibrahima ma Donga cengo ceerno Seydou jangguiɗi ɗon ɗo Thilogne alhamdulillah bil alamin kanko kadi ko jeeɗal moƴƴo bawɗo sharia bawɗo gandal kanko ceerno Mamadou Ibrahima ma Donga ndewnani ceerno Seydou sinci wuuro Madina Gounass joni noon o wi noon ɓay kamɓe jangguiɗi o ara o yiya on o yiya ɗo huuɗi ɗo o yiya holno gollirta oɗo sunna e holno kadi gollirta e nde ɗo deftere Allah e sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kanko Mamadou Ibrahima ma Donga alhamdulillah bil alamin o ari e Tittongo Madina Gounass o tawi ɗo ceerno Seydou e dental ngal ceerno Seydou e julɓe alhamdulillah bil alamin arde yurnade ɗum ƴewde ɗum holno gollirta deftere Allah nde e nder ɗo woni ɗo ni woni noon kanko ceerno Mamadou Ibrahima ma Donga o wi ceerno yo rokkuma rendo ɓurano jeeɗiɗo ceerno yo rokkuma rendo aɗa ɓurano jeeɗiɗo ceerno Seydou rokkima ɗum kanko ceerno Seydou rokkima jeeɗiɗo renɓe ɓurano en jeeya hen ceerno Mamadou Diop woni fanni ceerno Moussa Niang Madina Touate ceerno Oumar Lo en ndeysan woɓɓe haɓe goni jeeɗiɗo ni woni noon ceerno rokkima jeeɗiɗo noddi ɓen ɗo caali ceerno ɗo on saaha ko caaliki wonno ko kartaje o saaha caaliki ko kartaje wonno ceerno rokkima jeeɗiɗo o addi deftere Alqur'anul Karim nde ganduɗa deftere nde ganduɗa taw wona jokkodirde to waɗi wonde ɗereji ɗo fof banggue muɗum o wili deftere nde kanko ceerno Ibrahima Donga o wili nde o wi jeeɗiɗɓe ren ɓurama ceerno rokkima ɓe yoɓe biltamo deftere nde e nder minute sappo ɓe biltanamo deftere nde ɓe mbi bisimilla ɓen bilti deftere nde bilti ɗum ha feewi o ƴeewi kanko ceerno Ibrahima Donga o tawi ko minute jeeɗiɗi ɓen gayni timmani hay sappo ɗi o winode alhamdulillah bil alamin o wi bisimilla ɓen jeeɗiɗi kadi o wi ceerno mawɗo yo waɗanɓe hirande hokkaɓe warga sukara mo sohliɓe kadi jamma kadi ari kamɓe jeeɗiɗi caggal nde jangga ha ɓaara o wi ɓen ɗo e salatu goto mon fof yo silkinam deftere ɗo e salatu ni woni kanko ceerno Ibrahima Donga kanko woni amirde on amiranaɓe omo addanaɓe eɓe jara goto fof woni banggue muɗum ene jangga noddinali salatu gadani hen goto adi gaynude noon eɓe gayna cakkiride gaynude silkude o oɗo ceerno Seydou yalti caali muɗum en fayi jamma julde salatu cakkiri ko nden gayni o wi alhamdulillah bil alamin machallah o weltima o wi noon ceerno nde wiyete nde wi ceerno o yi ceerno kala ko gollal ko foof nayi deftere nde ene rewi lawol ha woni ko manki en tan ko waktuji ɗi ceerno jultaɗe e saaha muɗum ɗum tan manki hen ko heddi ko yi ko kam fo ene rewi lawol on gollir deftere nde ha heddi waktuji ɗin kam ceerno jultaɗe saaha majji o julata ɗi ɓenni ceerno wi bisimilla Allah waɗi noon takkusan yoni ɓe jeehi juuloyde e on saaha kon boleru wonde hakkude jamandu so wuulegi heewi ɗo julteɗo ɗo wirdeteɗo ko ɗon ɓe julno on saaha no kalɗo haaldiri on saaha ɓe daari ceerno wiya pewne sappeji te nangue ene jiiɓi mbuɗu muɗum nana muta ceerno Ibrahima Donga e daara ceerno tan ceerno leeli yaltude nangue hankadi nana muta jiiɓi mbuɗu muɗum hankadi ceerno darima kadi ne pewne sappeji te kanko mo heeñi e yaccimi juul haade nangue mudde ni ndeysan ceerno Amadou Hammat faami ɗum yi ɗum
ari dari e yeeso ceerno ɗo ceerno juulata ɗo dari yeeso ceerno e weeyo he ƴetti jogu makko omo honga e weeyo he yimɓe fof nani kon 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 yimɓe fof nani kam kon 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 on fiya e weeyo he ɗo ceerno mo dari ene juulna ɗo weeyo he kon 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 ceerno Amadou Hammadou wi jeyaɗo Allah o juulata waktu so wona suudu kaaba ndu ɗoofo ara daro e yeeso makko o juuɗa haw gayna nde suudu kaaba ndu yaha waktuji makko ɗi e waktuji jeeɓa Allah ɓe fof nanne hen suudu kaaba ndu yaha ɗo ceerno Mamadou Ibrahima Donga wi ceerno min tuubi ceerno min tuubi enen kay jangui ɗon ɗo Ciloñ minen min jangui ko bindi ɗi kono haqiqa o ko selli ko an jogui ɗum alhamdulillah alamin ceerno Ibrahima Donga o waddini e calmimo Seydou machallah noon ceerno wi ceerno Hammadou ko mbaɗirɗa ni mi wi ceerno ko ha laaɓa tan ha laaɓa hakkille jeyaɗo Allah o tan ceerno wi alhamdulillah enen dental en gonirani ɗo wiide enen kolliri kawisaji ala en gonirani ɗum ɗo enen kala ko golde tan ko Allah en yaa ɗum goldirten ni alhamdulillah min yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné joni jehen defto kadi wirdu o gasi hande kam en daɗama hollirde taggol ngol wudere nde inchallah tanon men ƴettugo heddi ko inchallah bandiraɓe en jaafa tarikaji ɗi ono ɓuuri famɗo ɗum andude keɓɗen ɗum koye hono musidɗo men ceerno men ceerno Siraji Dia mo ceerno Oumar Settou kanko yewtere nde yewtere wonde fayida eden ni e nder chaine men oɗo mo Nangue TV so joom naati ma yi yewtere tan toon nden e ko wona nden kala alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah en keeɓi hande ko seeɗa kam machallah alhamdulillah rabbil alamin jiiden tan yam machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin inchallah ko indeli he wona gillani omo wayloɓe kadi omo yaha Dakaru omo jogui toon haaju seeɗa ɗo e balɗe seeɗa to Allah jaɓi tawata o arti omo wayno dental ngal omo ñaako duwawa hada salatu fatihi wa ina kala nande ceerno Bachir ceerno waynimo dental yaade Dakar يا الله ودجول ودد تجاني ينقاد ودد كلي ينقاد ودد جقود أندم ودد جكتال أندم لذلك الله إن لا رمون صلى الله عليه وسلم الله من الرفاعية ودهني رسول لذلك الله إن لا رمون صلى الله عليه وسلم ويجاني على الجاني رضي الله تعالى عنه رضي الله تعالى عنه جميعا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم alhamdulillah bil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanama sanne ceerno Bachir ceerno waydimo dental yaha Dakar alhamdulillah balɗe seeɗa machallah habrama joni yettama joni alhamdulillah bil alamin machallah
non tigi eɗen duwono musidɗo men ceerno Muniru An toon to leydi Gabo duttugol ko jinnaɗo ko gorko dirte joomum ñalawma hanki o wirnam kadi hanki illa hino mum yaafom hanam aljanna ɓoyen sakkanade men alhamdulillah alamin yo saha eɗen jaaha juurade ceerno alaji mo seydo radiallahu taala an alhamdulillah alamin صلاة الفاتحة. آمين آمين. alhamdulillah alamin machallah juurama gasi jokkeren ɗam dokkodiɓe juuɗe yurmodirde yafodirde alhamdulillah alamin diine laaɓɗo jaɓaɗo sunna nelaɗo alah sallallahu alayhi wa sallam alefte alahiraɓe machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin machallah en dewte seeɗen ɓe alhamdulillah alamin haɗa mbayodirɗo alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin seere
bandiraɓe ɗo haɗo mbaynirɗo baygal l'islam bangal jurminegal bangal fayida sanne alhamdulillah alamin baygal cellinowal ɓerɗe cellinowal terɗe alhamdulillah alamin ما شاء الله والله ملوك له الحمد لله العالمين الحمد لله العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله بس كده alhamdulillah rabbil alamin ma sha Allah on jii julɓe on jii wayango on jii ko Allah ceerno alhamdulillah rabbil alamin ma sha Allah on jii ma sha Allah yettude Allah no feewi no feewi no feewi no feewi alhamdulillah ma sha Allah nge duusongo ɗon duus ceerno alhamdulillah ma sha Allah en naati boleru ɗum ma sha Allah amin ene ngare boleru ni ciftal musidɗo men marso yu sar ma sha Allah to Belgique fewnide boleru ndu waɗɗum karo waɗɗum peinture ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin amin amin ya rabbal alamin alhamdulillah rabbil alamin ma sha Allah yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné ene garda julɓe ha ɗo ene garda dental haade oɗo subaka laaɓɗo laɓaɗo altine moƴƴo malaɗo amde moƴƴo malaɗo ene hawre sappo lewru men novembre taw je 25 ɗe o wurtitingoma jino gonas musidɗo mon Amadou Samba Lo Nangue leñol ɓuɓri yontaɓe alhamdulillah rabbil alamin mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné hatta kadi so golle ɗe sonko oñi hen tarikaji ɗi sonko juuma hen fof pewnton ndewnon ɗum lawol gandon tan anniyaji ɗi ko moƴƴi ko yidde moƴƴinde ko yitte weltinde julɓe wona hunde goɗɗum alhamdulillah rabbil alamin ko jaam tan inchallah mawla bandiraɓe en jetti bandiraɓe on jarama dokken junggo ceerno Bachir Ceerno e on saaha enen kadi mbawni waynade inchallah mawla